assalamu alaikum mon bandiraɓe min calmini goto inde mum e yettode muɗum on mbiyama ko woni e jaam foof yato ko onon ɓuuri hande noon son jiiɗum ɗo tan on gandat komin yaltuɓe Bowol hande hamini ɗo ene e Médina rue 13 angal 22 e Mbayla Mbow e frère sa nani Mbow e frère noon Mbow e Lam en namdoto ɗum kaw meɗen Djiby Lam kaw Djiby mi salminima a salminama baɗam bisimilla moon mo bisimilla moon ɗo e Mbayla he oɗo wiye bisimilla kaw Djiby Mbow somi yiiɗi andude holko addi Mbow e Lam holno mbiyeɗa kam eyyi Mbow e Lam e frère addumi ko jinnaɓe wonnoɓe ɗo ɓe sanci Mbayla ka ko lamɓe jetteɗe e ko sancino Mbayla ka ko Hamady Farba 1960 on wonde mini ko Oumar Julde Lam ene wonne Djiby Julde Lam kamɓe tata ɓe jiiɗi Moy Baba Allah waɗi noon minen Allah ittimi Fouta addimi ɗo ɓe 1973 tawmuji ɗo après noon ɓe jangguinaɓe Mbayla Allah walli ganduɗa hoore ma bon ka bammaɓe bammaɓe e mamam Oumar Baylel Djiby no nenamo jiiɗi Moy Baba ɗum tagui noon ganduɗa hoore ma woni Mbow e Lam e frère eyyi kamɓe Allah ittiɓe ɗo Allah addi kam ɗo joni min jooɗi ɗo ɗum noon aɗa jawno no yaa tan évolution ne ɓeyɗo ni noon ganduɗa hoore ma min mbaɗi ɗum e affiché e Mbayla he Mbow e Lam e frère emin gonɗe kadi e famille Niass ene wonde Sy ɓeɗo fof ko ferruji amen minen gonɗo e Mbayla he ɗum waɗi Mbow Lam e frère joni somi nani haala ma ko mawɓe gonnoɗo en mawɓe gommima ɗo joni ko an lomti mawɓe kufɗa sukaɓe joni holno jiiruɗa tafgo hanki e tafgo hande eyyi tafgo hande ko jamanu ya tan gone wayliya nden tafgo nden ene muusi wonno nden ɗuɗorde tan ko junggo e doole tan hande noon Allah waddi ganduɗa hoore ma e ballal Allah e ballal tubakoɓe gaddi machine ngaji balloji e foof e gueɗe ɗe fof ha gueɗe ɗe ɓeyɗo yawde ɗum tagui joni gueɗe ɗe ko ɓuuri hen hewde joni kala wonana hen lewru joni ene wawi wonde ganduɗa hoore ma e yontere walla ganduɗa hoore ma e balɗe sappo e joyyi gasa ɗum tagui noon kono ɗum noon koye ɓeydare e jeeya eyyi mi yi julde nde yettima ha paari te julde so ari onon goni worɓe on daɗani jawdi on daɗani kettuki on daɗani morol on daɗani kadi tafgo holno jiiruɗon ɗum noon eyyi andi juddade tan hankadi ne perde famille fof hankadi dañi probléme probléme jawdi probléme ñandude joom suudu mum e ñandude sukaɓe mum andi fof hen jeeya e morde fof hen jeeya eyyi ko événement mo ganduɗa hoore ma wonno ko événement barɗo importance e enen julɓe julde taski ko événement ɓurɗo mawnude événement ji meɗen enen julɓe eyyi ɗum tagui noon so ari ganduɗa hoore ma ko yimɓe fof ne tampa hen eyyi joni Farba mi salminima Seydi Lam eyyi mbaɗa namdo ma an kam ko namdoto mami ko ne weeɓi aɗa andi ɓe kam ko hilifaɓe kono hande onon jeune uji mi yiyanno neɗɗo ara Mbayla han wiya cohlumi ko Farba dogo suuɗoyo wimomi ala ɗo ha hande nan ɗo walla ala ɗo en holko itti ɗum itti ɗum nden sukaɓe sene jangga wono koye pétrole moye cuuɗo e caggal pétrole moye jooɗo hande pétrole ɓe newni foof gueltan koye mumen konduma jeesi mumen ha mbawa suuɗ ɗumen seeɗa mbawa kadi liggade ligguey o kadi no yaade no wirnani moɗo wini ligguey o ɓeydima werde yimɓeɓe kadi ɓuurimi newade seeɗa ɓa no waɗi newade seeɗa tan minen fof min goni goto min jooɗo min liggoto min pewan no moƴƴiri par ce que cuuɗari kadi koye halpulare ɓuuri andede ɗi cakkaji ɓuuri ande koye halpulare no mbaɗen ɓorno ko hunde wonde gila hanki ha fenamɓe tawtama ene yooni neɗɗo itti debbo woɗo cakka waɗa kootani mum woɗi wonde ene yooɗi par ce que mbaɗayi sukaɓe hande hay ɓe ganduɗa ndendade e meɗen aada jiiɗi ko cakkaji meɗen ene kabba cakkaji men kono haymi kadi ɓe mbiya enen cakkaji meɗen no wayi mawnude ni foof hande sa yeeyi ɗum jarata haydara est ce que ɗum ne woodi arani toujours yimɓe eɓe nawta gueɗe ɗiɗi ɗe jiida arani sa ari a santi cakka a wi a feere cakka fewnoɗa ko jamdi ndi cooda cooda kadi ganduɗa hono ma tafgo ngo
pewnanɗa so tawi no a felti aɗa yeeyata kadi yeeyata mo jamdi a yeeyata taf ngo pattam ko ha waɗɗo commande yeeyɗa ɗum ɗon yimɓe il faut paamo on baŋnge a faami ɗum ɗon noon ko évaluation tan ɓeyti wona hay hunde goɗɗum o ganduɗa hoore ma ko cosaan men tan enen mbaɗa ko hunde ɓennude mawɓe nden hannde kuwarnoɓe hannde ɗe keɓe coorno ɗo ɗum ko gujjo e gujjiɗi ɗum ɓe coorno hannde sa tan ko temedere ujunere ɓe jeeyata ɗum hannde waɗi évolution wona enen hannde janngo hannde kaɓe peeto hannde ko janngo e jamma ma ɓuuri ma way ma ɓuur ɗum ɗo kadi tafgoji nden mbaɗa nananno barigal en barigal ŋeñama est ce que ha hannde ene waɗi différent walla ala différent ha joni tibbi ɗum ha joni ne waɗi hol waɗoɓe ɗum hannde hay sukaɓe hannde ko to enen mbaɗ ɗum hannde par ce que ne jiiɗa on yahoɓe ha France mbaɗa cosaan pour hollirde ɗumen koye afrique ga gummi ɗum hunde walla mbaɗa ŋeñi mbaɗa fof mi wiiyata ha joni sukaɓe hannde mbaɗ ɗum mbiɗa suudata ko de ala suudata a suudta e wadde moƴƴi eyyi ɗum so ɓenni en garat to guiɗelam sehilam kawam bandelam hono kawɗa ha thiam jaadiɗo hannde noon gaddirmomi koye façon goɗɗo saabu tawmomi ko ɗo mbaylo makko ɗo omo jooɗi ɓe mbima mbaara dogani jamde baara dogani jamde dogani mbayla dogani mbayla wadde ko ɗon garden hannde mbaara dogani jamde aɗa mi salminima mi salmitima mi juurimama Binta Alassane Tall mi salminima mi juurimama kadi mi weltima par ce que a waɗi teddugal manggal waddema déplacé Pini TV arde ɗo pour ƴettude hanki men ɗum ɗo ko hanki men jeeya mbayla ko yanki men jeeya haadama haalde haydara noon mi waɗa présenté mbayla kar o caggal mawɗo haali wonoɓe ɗo ɓe oɗo saaha joni woni ɗo mawɗo amen to banggue duuɓi oɗo wiyete ko Ablaye Sy kañum woni mawɗo amen kanko woni mawɓe gonduno ɗo kanko jiɓi ngo kanko Allah joƴini ɗo ene wonde Farba Lam nana onne kadi manano joƴinoni ko bamum wono ɗo wiye Oumar Djilde Lam oɗo Djiby Lam ono bamum wono ɗo wiye Hammadi Djilde Lam ene wonde Moutar Niass nan nder to ne wurti cakkaji ene wonde Hamad Demba Mbo nan to Yarna ene wonde Oumar Djiby Lam woni dariɗo o en pilmini wittiniro bagusuji gonɗi ɗon ɗi fof en pilmi ɗum ko ɓeɗo e Abdoul Dia ɓeɗo par ce que ɗo fammi wonɓe e mbayla he ko ni mbayla ka sifori mbayla ka no ko mbayla ɓoyka ko mbayla cosaan mbayla gandaka kadi ko mbayla nunduka sa yi mbayla jutiri dani ha joni jomumen en goni sudiraji men tan ko nunɗal e moƴƴere e teddugal e faydagal ɗo ala fof neɗɗo waɗa ɗo ala fof mo tafani ɗo ala fof mo tafani ɗo wona debbo président wona debbo député wona debbo ministre wona debbo galo wona debbo miskinala kamɓe ko ndewi ɗo wonno wonɗo ko nunɗal wonɗo ko peewal wonɗo ko moƴƴere Allah wonɗo kadi ko teddugal wonno baylo afa ñawdugal mum tan ko nunɗude sa nunɗi tan ñawdugal ma jaɗi bintare ma arde goɗɗum eyyi saabu feeñi ɗo ene kawɗa ha saabu hannde ko hedde julde ɓooyani te yimɓe fof dogui pour arde yarnude kono alhamdulillah comme no mbiɗani maɗo ko nunɗal moɗon tahi hannde yimɓe fawdirani ɗo ene ɓe jooɗo ɗo ene ɓe daga ɓe mbiya ko o panmi o wiye o suude yima o ala ɗo en Allah dandi on hen hannde bon Allah dandi min hen dandi min hen koko tawa ɗo ko tawa ɗo ko nunɗal tawa ɗo ko peewal tawa ɗo ko Amadou Julde e Oumar Julde ɓe goni mawɓe men ɓen cosika ɗo mbayla ɓen gandira ko nunɗal e teddugal e ñamminde miskineɓe ɗum ɓe gandira ɓe jeehi Djiby Mbo lomti kañum woni ɗo kañum ɗo jaɓɓal ngal ɓe yaɓuno ngal mbeɗa wawi ni est ce que Djiby yaɓɓani jaɓɓal ɓurgal ngal ɗumde towde eyyi ko ɗum ko rewa rewi Djiby ne so ronkiti natti wawde won woɗɓe nanɗo ko ɗum ngal jaɓɓal ƴettata ɗum woni ɗo ɗum woni e mbayla he ɗo hay goto susawa ɗo ko boni hay goto suwa jamfade ɗo par ce que a tawani ɗum ɗo a sattani ɗum ɗo ka tawani noon a sattani e galle moon sa addi ɗum presque mataw gonɗa ka jaake e galle kono ɗo kam ko nunɗal e peewal gonɗo e moƴƴeral e teddugal e fayidagal kadi e nannodiral e jiɗɗodiral kadi suballah est ce que on meeɗi dañde hen caɗele to batte ligguey o eyyi to batte ligguey o kam sen gaari batte ligguey o ɗum goppittomami koye Djiby Mo min komi garɗo tan wayno garmi min wona ɗon gonomi aɗa tafa de mba tafa 100% kono noon a meeɗa dañde hen caɗele ala min to banggue hoorema ala mi suwa dañ caɗele kono ɗo mbaɗa ko mbayla ka kalden il faut kuccitade somi yi mbayla mi sirta nde gonmi suka nde tanam tottanno mi yaato kaari eyi ko noon on gaddeya kotande nde somi ari haw riwami mi yahani ko ɗon jottomi ha gasa
joni ɗum a namdoto Djiby ɗum to banggue caɗele eyyi ko kaw kamɓe goni Djiby walla lamna Farba Lamin tade ko an woni ɗo henna est ce que meccal ngal a meeɗi dañde hen caɗele meccal ngal alhamdulillahi rabbil alamin Allah ko yettere Allah andi kala meccal sa fo caɗele kemma hen kono noon min kam caɗele tan ha ganduɗa hoorema ha ɓuttuma doole alhamdulillah yettere Allah meeɗani wadde caɗele noon kam neɗɗo kam wawa renade caɗele sa fo caɗele sahani keftuma ko taw ɗi ɓuranima doole eyyi ko yettere Allah noon gila Allah waɗi min ɗo fewde joni emin jetta Allah ko Allah ne waɗi min tan e lawol pewgol ko Allah noon waɗi ɗum wona mi tinnara min wona ɗum ko Allah itan min ngal gueɗal kadi min jettiri ɗum Allah eyyi saabu mbaɗi yiyande so wiyama ya kaari tafanma wiye ha tafde soot ɓuuri par ce que sa totti jomum pour keɓa ko probléme eyyi sa ƴeewi sodde tafde fof goɗɗum so hawre kay e ko coɗɗa ko pewanne hen eyyi par ce que dotta o so pewɗo so yee e sa addongo tafanma fof ko ganduɗa hoorema ko gadduɗa ko so ɗum tuttunma ɗum ɗon woni lawol eyyi so woni gadduɗa ko yomi tafane lenggo mi tabinima lenggo ay walla ko tottami ko cantuɗami ko yomi sodane lenggo de sodnima lenggo fof ko gotum l' essentiel ɓaari wona min tan goto woni ɗo so jomum tafi aɗa miiji so gasi koko ƴewde to annene aɗa foti wadde hen pewatma e baalma e nunal ma eyyi foti wonde so jomum yii ɗum welto e ma softa e ma addanma woɗɗe woɗɗe ɗum woni ganduɗa hoorema nafoore nde nafoore pewat eyyi an Farba holko serde hande jiya neɗɗo wima o ko gal o ko kalis holko serde gal e kalis serde gal e kalis galo ɓuuri ladde galo woni gal kalis o noon ko kalis kalis mbani wiyete kalis galo noon woni gal woni perje gummoto France ɗi tawirte waɗe cakkani eyyi kalis mbaɗo noon ino waɗe ko jaɓay ƴewi sukaɓe en ƴewi tulten ɗumen ɗum woni ƴewi kalis kalis mbaɗo kadi pire o pire mbaɗa nana ene wiye pire ɓuuri cerde e kanŋe holko woni différence muɗum eyyi aɗa pire français wi noon enen mbine kanŋe kanŋe pire woni kanŋe pire woni kanŋe français wi pire enen mbine kanŋe wolof wi ngalam ni an kono goru enen noon en jogui kadi kanŋe mo mbiyata sasam kanŋe sasam kanŋe sasam wi kanŋe taw gandalma waɗa kanŋe waɗa kaƴ waɗa kanŋe woni kanŋe sasam pire wona noon ko pire même moyen 18 en saabu sa yi garmi ɗo hande julde ari minen rewɓe hamin jiiɗi jawdi hamin jiiɗi morade hamin jiiɗi bonnade cakka yotka foof ne hen holko basortoɗa hande rewɓe ɓeɗo ara onon rewɓe kam ko moko gasata ɗum fof onon jiɗi moko wawa gasi kadi noon ko jomum tan mbawata ɗo ko way ko waɗa noon kono onon kam aɗa hoɓɓaɗo waɗa nder mum ayi waɗa par ce que onon kadi onon jeeri ɗum kadi onon jeeri waɗani par ce que onon goni yimɓe ɗan onon goni foof so neɗɗo waɗna noon tan gande ko ala kono so jogui tan waɗna debbo kam so vraiment joom galle ma kam so dañi tan waɗante hamin jiiɗi jawdi mawɗi ɗi jawdi mawɗi ɗum ɗon onon jiiɗi jawdi mawɗi so jomum dañi kadi ɗum ɓuuri oɗo on paari dañimo sinno gaari waɗatno e tas gaari mi cooda min mbaɗatno machallah an Seydou Baw an ka moƴƴo an Seydou Lam an ka moƴƴo an ka moƴƴo an kaw Djiby joni comme no hande min kalnima hande no julde nde ardine mbaɗande ɗo gonɗa foof aɗane manque ɗanade seeɗa saabu jawdi ndi eyyi so taska ari tan hagguillaji kewɗi ne o surtout onon worɓe ɓe oɗon e jawdi oɗon nde wutteji oɗon nde kanŋeji foof dal koye moɗon pawi joni holko basotoɗaɓe minen rewɓe eyyi andi aduna ɗum gondi moƴƴi ko pamodire hakkude debbo e gorko yo pamodire ganda ko gorko ma wawi anani anne debbo anne debbo an debbo ya andu ko gorko ma wawi anne gorko oto hiiɗo debbo ma kala ko joguiɗa annene oto hiiɗo debbo ma ha ganduɗa hoore ma sene heeɓa ma wonta probléme debbo ma nde foti andude ko mbawɗa e ko donkuɗa anani
mahawɗon e ɗum nandiron e ɗum famodiron probléme mbasa wadde kala ko dañƴa hewde famɗude yiyeɗen debbo ma andanma eyyi hande debbo kala ko gorko ma hokkuma hewde famɗude o yewande ande ɗum jo addanma so yimɓe pamodirini tan gonɗiyal ngal fewat yoɗat kadi ganduɗa hoorema hunde waɗa fayida eyyi ko hinnaɗo e famodiral tan eyyi kaɗa ha hande nde garanmi nde won ceerno debbo muɗum sibabude jawdi won ceerno debbo mum sibabude sibabude jawdi tas on hande holko mbiyata ɗum ceerno debbo mum sibabude jawdi kam ɗum haddam yaade toon nande nde limtan yimɓeɓe mbayla ka mbaɗa woppi mbaɗam yo Oumar Thiam Dia o kawel jalluɓe minen fof komin taniraɓe goto kanko woni Oumar Thiam ko ɗo tafata mata ko jaltuɗo ko heno dia bon debbo no gorko serde debbo mum sababude julde kam sababude jawdi julde ɗum kam ala e neɗɗagal tawi ummi koto gorko to neɗɗagal ala hen taw ummi koto debbo to neɗɗagal ala hen Allah wonno kañum waɗante Allah yiiɗa tewo yiiɗa haydara yiiɗi tan ko foti wonde hen ko woni layo ko yamira ko kadi nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam o layi ko jawdi ɗiɗo layi hen gotiri layya makko keddiɗi kala julɗo ɗo wawi wonde lessasmane mo ala layya yo fiɓ o layini mum kono noon ko debbo e gorko paran seedude sababude lay Binta par ce que min ɗum ɗon ne waɗimi ka saabu hande sa seeri debbo ma sibabude layya so julde ko ñalawma goto après holno mbiyata sukaɓe ma e ɓeeɗo ala koko mbimen ko tan ala pinal ala gandal ala kadi teddugal ala moƴƴere ɗum wona lawol fof ko gasata ko jiiɗa ɗo fof ko gasata a faami surtout ma julde ko ñalawma goto noon ñalawma moƴƴo ñalawma jiiɗaɗo ko ñalawma koye ñalawma diine jeeya kono wiya kay o gorko seere debbo mumen yarani taw gorko wondi ko ala ko layi ɗum ala probléme waɗiɗimam saɗa jogui jawdi layo sa ala saɗa jogui mbeewa layo saɗa jogui damde layo sa ala waɗ gueto ko sa ala joɗɗa paɗa ha julɓe layo mon fof rokuma tewɗo layo e ñaama mbaɗa dañi laye to gonɗaɗo ala min so dañi layo to renode te mi so dañi layo joom jawdi en mbi tuusa arde saabu manifestation ɓennude ɗo e noon holko mbiyata e mbaɗa yaade mabɓe ɗum noon eyi mbaɗa yaade mabɓe ɗum no feewi kono soɓe garani noon moƴƴani campagne mami ay Allah kadi ko waɗata ko ala mo yaade ɗum e goto jaadimi mabɓe par ce que wuuro ngo oɗo saaha ngo daƴani mbaɗe o heewi duppe o heewi probléme uji keewi neede jawɗi ma noon mbaɗa hen kalis ha ala darnide minute gadda bonire juuɗe ma kadi aɗa laara ɗum ne kadi vraiment yoɗani kadi welani hatta noon ma yimɓe layo tan ɗo layori fof yimɓe layon ala kullere kadi jawɗi nan ɗo kadi jawɗi ɗo jawɗi na haaɗi jaltinaɗi nan ɗo won jawɗi kadi won filli ɓata kadi gadda jawɗi men nan ɗo donc mba sikki tan layaji ɗi ɗumta sikkani so tawi ma won yimɓe fof ɓe mbi ne kuuli par ce que ndi fonnoɓe addude jawdi fof gaddani te kadi eɗen nana ñande fof fulɓe ɓe ne mbiya hay espace joni natti dañde pour to ɓe mbaɗi jawdi mabɓe kamɓe pour ɓe jooɗo ni ɓurani ɓe te kamɓe noon soɓe jooɗima hande miskineɓe Allah wawi no amni fof hande pour layyo ko probléme saabu sa dañani sa yiyani jawdi bebɗi ɗi a dañat probléme de te neɓe ɓe kadi ko noon tan hande mbaɗat ko fixe fixe eyyi ko noon tan aɗa andi kañum kam Binta kono mbiyami tan andi layya kala mo Allah hojjirima yo layot heddi noon ko bone gonɗo ɗo yo Allah ittanin ɗum ɗo ha yimɓeɓe mbawade no mbawini haɗan jofni noon kam Binta mi anda to hokkumi no tolni eyyi ko wiide tan bandiraɓe Allah jarama sa yi kaɗo mbayla sen gatte mbayla ka mbayla cosan kono mbayla jokkere en wonɗo mbayla moƴƴo eggal mbaylaji wona sibabude noon ko hen jeeyami ala kaldumi ko Allah wonno saɗa haala haalɗo Allah mawɓe wonnoɓe ɗo ɓe jokka en gonɗam ɗo ɗum wonɗo ha joni ɗum wonɗo ha oɗo suba gonɗen somi askinima gonɗo ko joni anda ko galle goto wonɗo wona galle ɗi wona galle tati wonɗo ko teddugal so tawi noon terrain so fayima e rayi nayi terrain so fayima e rayi a faami de rewi lawol oñaki ko ray o moƴƴi kadi terrain o jogui hoore kono mawɓe ardiɓe ɗo ɓe beltini Allah mi beltiniɓe on Djiby Mboya en Abdoulaye Sy en sukaɓe wonɓe ɗo ɓe kadi machallah karaba laamen Djiby laamen Oumar laamen Moutar Niass en Hammady Déme en Oumar Thiam en
Abdoul Diagne vraiment ko kam ko jam tan woni ɗo wonno kadi teddugal kadi so tawi a ɓooyi ɗo seeɗa tan ma yimɓe heɓa tawi ɗo taw yimɓe yontaɓe yaade ɓe jamanu yimɓe koyemumen tafata ɗo kadi ka oɗo ko mamam ko tano Alaji Abdoulaye Sy ko tawdu momi koye mamam Idi Banet gijolonnaji kanko tawdu momi ɗum waɗi nde taw mom ɗo nde mboɗo welti hen kadi kanko woni mawɗo amen ɗo noon kanko woni mawɗo amen ɗo hannde welede Allah gandirmomi ko deƴƴe noon omo deeƴi haɗo hannde omo deeƴi omo heewi jam kadi ko giɗo nalaɗo o jalat tan machallah machallah ittirɗum Allah a 67 nde garmi ɗo e Dakar wonta ɓenam miɗo faɗo jiɗi oɗo ko ɗo wonno ɗo faɗo ɗuuɗi sanfore caggal ɗo ɓuttimo mayno kam woni miñiraɗo kanko adi ɗannade amade wonde momi ɗaw ɗo temo woni jaadi yimɓe on taw ko billahi haawa ɓayno goto ne jeyam boolel e ɗin duuɗo kañum huɓɓinoon ɗo mbaylo mum mbaylaji kewɗi way mbewɗon kafan mum ila bokay bokay ɗicelɗi camne yaaɗo e hewɓe maɓe Oumar noon ɗiɗi mbaylo mo nokku goɗɗo Allah ɗon beeri makko hammadi abbimo ari te mbayla ka heewi ɓe keɓa noon ɓe poti wondude Oumar noon ne ƴewnamo mbayla ha yiide yimɓe ɗon mbayla ndeysan joni noon caggal ɗum noon ɗo feeɓi jagi ɗum ɓe mbiɗo kamɓe fof ɓe gari ɓe ndindi ka ɗum mbayla ndeysan Oumar noon ne garmi en 67 ɗo fof ɗoɓe caggal juuɗe ɗo wonta kañum piille jaaro hannde min kadi ujunnaje capan tati e nayi pawɗo mi yaari temedde ɗiɗi e capanɗe joyi ɗiɗi 1250 arona 1250 arona mawɓe faawi dimɓe ñantoɓe koɓe ñantoɓe mbaylo koɓe ñantoɓe ɗemi hay mone maɓɓe fof onon cuuɗi baɗɗi fayde ɓe jeeya jeere ɓe ngannde ko finni toon soɓe nganndi koto ka mbayɗo foti finni ngari ɓe garta ɓe ƴaɓe jooɗo alduma noon kamɓe gowano midaɓe e dina alduma o ñaɗɗaɓe fof fof yettaɓe jiiri mbayakake machallah ko ɓayde pewol a yettini ko wona ɗo ɓayde pewol soɗo Allah jarama woni min kadi weltare no feewi e témoignage maɗo oɗo kono oɗo wiyete ko mbayla guilay mawɓe adiɓe no kawɗa ha wini ma yontaɓe fof ene gara ɗo hena ɓe mbima so lingu ɓooye ma tawi toon ko jaam eyyi sinno mbayla ka garnoɗo fof woda no way kala mo jiɗɗon yiide on jiyata wona joni holko mbiyata kiliyaneɓe moɗon ɓe e tafoɓe ɗo henne ɓe holko mbiyata ɗum eyyi andu ne woodi kiliyaneɓe ko nenen pilelen ko yimɓe adiyankoɓe yimɓe adiyankoɓe wadde fayida ngal ɗo ganduɗa hoorema guilay 60 guilay ha joni goppani mbayla ka en ndewi ɓen ko yimɓe wadde fayida donc noon so yimɓe jaggodiri e peewal ñagoto Allah tan ko yo Allah nawa ɗum yeeso min ñaago Allah yo Allah hokkiri koɓe gadda minen Allah kadi e ɗalde min doola men e mbawka men soɓe gari taw min bannaɓe haaɓe belto taw kala kawoɓe banna hen eɓe belto soɓe jeeyi soɓe ƴeewi ɓe tawa koɓe gaddi koko ɗum woni ɗon eɓe ñaagui Allah ha sukaɓe en gondin yaara noon ha ɗo Allah haalli fof Mbaylago ne waɗi retraite Baylago ne waɗi retraite dal Baylago dal évidemment à la retraite a tafat tan hande anda nattuɗa woni Bayla wadde meccal ngal ne waɗi garante ne waɗi garante e mbaw Farbala andene ko mbiyata comme kiliyanneɓe moɗon tan ɓe ganduɗa enen gowi tafde mon guila haydara wonani ha hande ha ɗo joni holko mbiyataɗa ɓen Demi roge tim. Pulau. Ala ko dum yot. Fagade. Jawul. Ko fagade palaki. Kalis en firto. Kangel firto ko palaki. Pala ko firto ra. Yo go palaki wona homen. Oruji no. Yu go madi. Ko benam gelle vraiment. Kam rek mo wudi kam de kam vraiment. E senuji oruji yo woppe yo wade cacci e dum no bar cakke kore ko cakke kore yimba jombe jogum bar wadde inchallah badandi mobe nan hala mada ka
kadi ma palakeji woppe ma o gayni ala kadi ala jet joni kawɗa ha hande ne holko mbasotoɗa bandiraɓe mbasitomi ko bandiraɓe tan andi ko wona gonga heewani judde ɗo ko dow dow ɓeɗi sa hoynima dow yan jomum ɗum sami ene wiye noon farbalam wi ni affaire plaqué walla affaire yummo tawi baba tinani ɗum fof wona gonga gandita wona gonga tamoroji murtoɗe nande kono jiiɗa ko seerno ɗum seerno sa waɗi ɗum wela ha mayi ɗum haaɗi ha mayi ande kay lingo plein kay aɗa andi e baba tafi yimmo tafani jaka wona gotum koni yimɓe tafi baba tinani woni koɓe tafata joni koye robinet aji ko way noon wona golle pourtant min cikkanmi noon ɗum ɗon ko kangene walla goɗɗo kadi noon sigur kono wona kange a jikka noon juulata yimɓe battagilaji ko heddi ko Binta Allah jarama a jarama yewtere nde gasi ha laaɓi en beltinima Allah e nelaɗo mum noon en beltinima Daouda Moussa Dia kanko rewɗa ɗo e fayo junggo Abou Diop juuɗe koolaɗe ceerno Mouhamad Thiam Leila Ndiadien kamɓe goni mawɓe kamɓe jogui nde yamirore jawat déplacement gummoɗa ha toon gara ɗo filma hanki meɗen ɗum ɗum ko hunde mawde feewde mawne men ande kadi Binta vraiment Allah jarama a jarama yo Allah teddini ko waɗa ɓuddi en baddi fof kala fof émission en baddi hande noon émission fof mbanɗen o ɓuuri welde o ɓuuri welde wonno hande tawɗaɓe ɗo koye biram tawɗaɓe koye nokkam tawɗaɗa kadi wonde bannam men mbaɗe welti jaam tan e teddugal ɓe fof wona wonɗo mbaɗa ñaago Allah kadi ko wonɗo ko yo Allah ɓoydu seyɗani wasa dañi hen gueɗal ɗum tan ñaguiɗen Allah jarama noon a jarama en beltinima noon camara men noon guilnani hay goto men haala en Alassane Sow aɗani kanko so wonano kanko joni en jeetaki en nanetaki so welama joni o bonna yewtere nde ha bona kono watta ɗum wona jikku makko ɗum Alassane Sow Allah jarama a jarama kanko woni karalo labɗo juuɗe yadata koye mawɓe ɗum noon mi fawɗo fiɗen ka wonde waydoro bandiraɓe kalala konngol ma cakkiti alhamdulillahi rabbil alamin Allah ɓe jettima Allah Seydou Tall min beltanimama waɗi ko fewi e ɓe belti e ɓe mbiya kadi yo Allah ɓoyne jokkere lam jokkere lam mbaɗɗa ɗo nde min belti no fewi ene mawno e min no fewi eyi no min mbiyat tan Allah jarama yo Allah yo moƴƴere kadi min jetta kadi sababu o kono oɗo ha wiyo Daouda Dia min mbiyat tan yo Allah ɓamtu kala ɓamtotoɗo ɓamtuɗa on duwon ɗum yo Allah ɓamtu yo Allah ɓamtu foof Allah waɗani suturare Allah no waɗi yo Allah waɗani waɗa juuɗe holde walla jokko e amin farba tan farba konngol ma cakkitiima ɓe yo Allah ɗum wuuri a baksalam amin jarama ko anen moƴƴi camara men noon en calminimo e juurimo ko weeli kono kanko Alassane tosowde so oron nde ɓe jibare en seeɗa caggal yettude Allah julde e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko weltare han kadi wonani en weltare arde ɗo ene e mbaylo o wadde émission men gonka debbo e rendo men sa nani gonka debbo e rendo men koko mbiyanmi on ñande foof ko tan kala ɗo jinmi finirde han ko ɗon finiranmi kala ko jinmi tan addude ko ɗum woni ko gaddanmi hande noon gaddanmi on ko mbayla sa yi mbayla addama noon ene jeeya e cosanuji meɗen mbayla kadi ene jeeya e meɗen minen guila dawa dawi min tawi ko jinnaɓe men ene kaala haala mbayla ɗum noon somin jii yimɓe no goni e mbayla hamin jogo hen weltare no fewi te kadi julde ɗe yimɓe fof ene gandi sohla ko wayno mbaylagu ni sa yarnani a wawata habɓude sa tafanaka a wawata habɓude ɗum noon en calmini hono directeur meɗen ka Abou Diop en calmini hono Tata Leila en calmini lowguel meɗen ɓuuji meɗen hono kaw Hammad Thiam en calmini hono kaw Daha ka Daha yaw en calmini hono kaw Daha en calmini kadi mbayla ka foof en beltanimamoɓe foof en calmini kadi hono caméra meɗen hono Alassane Sow en calminimo en juurimomo en beltanimomo kala ko feewi ɗo tan ko kanko émission men gonka debbo e rendo men